peace in Nigeria. Amen. In the name of Jesus. Amen. Thank you, my Father. Thank you, Jesus. Bebe yoto hina fulbeni. Parce que be windi do wo fulani evangeliste be hina fulbeni. Ko be mari ferdo ni programme yi telle Niger ha Nigeria association ni ko menta ONG waldoto be fulbe radabe ben. Be arabe ciuna yimbe habitobe naada be affaire chrétien yagal surtout Niger. Andi ko duwan o président Niger kanko ko woni mawninde ko zar wodabe ben woni mawndi yimbe sukka ko wodabe to woni der Niger alors que na fulbe wodabe to woni der Niger kono fi hon be wadiri dum ko fi no be détournera zar be fami kin a wodabe hinabe julbe alors que wodabe en réalité ko julbe jodi non ko fi goddo identité ma on tika jeeda ko dina makan ko buri forde neddo ko jiyan nan c'est-à-dire ko nen ma holdi ka jeeda mais feƴƴi ƴiƴan ɗan ko dina kan par ce que ko dina tu wawi taƴude ƴiƴan mais feƴƴi e dina kan kaka nen ma iwri ɗon ka yaltuɗa ɗon ko ɗon jeeɗa o yi goɗɗo so inni hande wona julɗo hara wona pullo en vrai de vrai hara wona pullo no woniri wono wontir ka ƴiƴan makko ton hara wona pullo par ce que dina taƴe ƴiƴan mais feƴƴi e dina ko ƴiƴan ɓuuri mawnude ko lutti kon fof o yi joni non be yahudi be portobe dum no infiltri kamen andi ko Fouta Diallo be falno installade au début be ronki don be yaari Uganda be ronki don be yaari non ka benta do hande Palestine e hoore fenande hondu wo duubi guluji nay baawo do wo alla no fodno be leydi wo ko ndil leydi don te don aynteno innat ni mela inneteno kay Palestine duubi guluji nay baawo do o yim faami sadi kay Guinée netano ko Guinée duubi hay duubi temeden joyi baawo do Guinée netano ko Guinée o yi e tay kadi hina hay be yahudi be yawbe Palestine do hande be hina hay be hina normalement hina be inte ban Israël en fait ko yahudi be non goy parce que kambe fe findi de nginde yahudi don kono hina be ban Israël parce que be ko portobe ko identité ko wano enen fulbe be wawi revendicade ban Israël be ko wujju be identité men be wujju culture men be wujju identité men hino annabi Isa no mujje no hollirano ka ati hollirande ati de hino no wawnono ko ene mardi ko afirji ko ene mari o ten ko ene mari o physique te annabi Isa hari ko ngayna kojo dum do ko der Vatican be ndi le bon pasteur parce que ko pasteur ko ndo inte pasteur ngayna ko yagal ko dum inte pasteur yaga hino dum do ko der Vatican dum do woni dum do kadi ko der église ga mosaïque Christ en bon pasteur ay ko ngayna kojo hino do kadi le bon pasteur ngayna kojo ko culture men e none men o marno oydo kadi parce que no anda hande ko bandu makko nun ko melando derme c'est-à-dire ko konte hande bale ben noir peau foncé quoi en fait mais ko enen ko coiffeur ji men ko enen hina be balebe do hina be balebe de ibadiji mabbe ni be maraji kuli be et puis hina be to pasteur ka église ji be watta activité pasteur famille donc be yahudi be aydu do di sapoji hina sukun mabbe ni ko be sodu sapoji haran wadi koy bokkoy do wana o do kanko ko sukun makko to wadir kono la majorité ko sapoji nti wonde dum ko culture men ko ene mari on culture ko mene mari o culture mi holliri kadi hay gamidi ko en fait ko culture mo be yetti be mujjini ko bo watta do ko o yi kambe sappoji yetedi di kombe ko be sodu dum en fait na fi dem haray ko sukunu mabbe dum parce que ina be wawata wadde dum te be ko portobe en fait iwrube kaynete hande Ukraine do e ko menta Caucase ko on zone be wonno be medal wurta kaynte do hande Palestine ko portobe ni en fait ko portobe tellen duubi temede ko benta tellen presque à la même période ko nelado non tellen vers 300-400 ans aw nelado bayti hari ko dina islam woni lega dina nabi sa ka wontiri à gauche taybe bijike ko dina nabi sa ka wontiri no risi taybe bijike hakkunde fi non no be lawora fi hita yimbe ben habube be ni hande kadi wonti yahudi o yi kono hina be dum be ko portobe beeda wuta he kenten do hande Palestine donc andi be ko identité mo be wujji be jodi hoore mo lira hay ka gami en fait fop ko culture men jonno be do be arbe har hande fala fifinade ko inte hande jalonke Fouta Diallo be ciulude ben e kala fala do wujjude leydi ka anna do
c'est dire que be arobe ay wanu Fouta Diallo hay masina ko bonde habirde be ko be arde be nabe no wo duubi temedde nayi baawo don har kambe je masina Fouta Diallo be arde nen no kambe hari mi anda duubi temedde jelu kambe je no Fouta Diallo ka joni non hibe arde han fen don hibe wontidi e ben be foda be kambe kadi si be no be hettiri kambe kadi no be ya woni jattire leydi palestinienne ben a kambe kadi be walla be kambe kadi be jattale ni Fouta Diallo en fait o be weldi do o Alpha Condé o ko kambe wonni ko kaza benni ay o do ko kambe jeya parce que iyama ko dan ka benta Rosilde ko kambe wonni en fait ko kambe wondi joni non ko même procédé on be woni jokkude ko ennugol no ka wonnon do menen no wodi derol windugol ke duduguluji ne bawdo ko menen jeyno do gara be mulayo me jodo ane la même manière hande be mulude be yato be mulude be wari ko buri feccere million hande der monde enna kono andi ko entité hande jalonke kamen do wontani ben ko ben non be woni nadde be woni arde fefino sumu no nada ko intégrité yagal e Fouta Diallo ko ben no kan nadno ko inte wahabiya so ndari ko inte wahabiya dajere munde majorité on tawe ko inte to jalonke ko kambe wonton parce que ko diina mabbe en fait ko fi halko gollen ka spiritualité parce que identité neddo identité peuple ko spiritualité mum ko spiritualité ko don esprit peuple on ça sanzi dina kan hara sanzi esprit peuple oyi joni non hibarde be yeyen annabi Isa wo be falana da fa chrétien yagal kamen oyi mais annabi Isa ko ngayna kojo ko yudi me joni non kon woni tarik annabi Isa tigiri ko bendalon l'empire catholique romain ko o empire catholique romain ko benta église catholique romain ko kambe woni baba ko inte christianisme annabi Isa med ali wolde nden harfere chrétien ka injil han ko nden harfere windagi on fami ko bayti be warimo ko kambe kadi warimo romain be yahe jango tarik on Ponce Pilate warnobe annabi Isa be ko romain be bayti be warimo be jeti won o inte do Constantin roi empereur Constantin kanko fuddi o église tigri parce que hari avant dum hari jokkube annabi Isa be har be sakiti har be rewa en secret kono bayto tawi dina kan hinon hebude doole o tawi o wawata ka folirde ni kon go jetti o jetti dina wi mabbe bongingin o yobi yimbe o jetti karam ko mabbe be winditi deftere message annabi Isa on be yubbi der ton gande mabbe din no be wuri nono en fait ko be rawayno kon be yubbi der ton andi ko dum be wadi avec islam be fefini di hadisaji be watti nyentinobe nelado e sahababe te on konko be nelado e sahababe kambe windi dum en anda honto dum iwri en fait parce que Bukhari et Muslim ko be gistanton iwri ko mondo romain on en fait ko tombe iwri kambe si be ronko di dina ko be fefindo fenande be ukandar ton penale mabbe be ukindire gonga seeda be yubba kander dina ko ni kad be foliri o judaïsme andi deftere be Talmud dum kadi ko karam ko mabbe min fefindide sa yehi jangol be nena jango tawrata on tigri ko jango ne Talmud ko saari hande ka islam be na jango sira ya jango tafsir ji e hadisaji din sa yehi ka église catholique pareil ko ono empereur jo mabbe ko créé o ko konti église catholique hande ko kambe non sakiti dina parce que den do protestant dum ko à partir du 15e siècle duubi wulure temedde joyi baawo ko be fuddi tigri annabi Isa dum non ari comme révoltum be créé o konte protestantisme e ko kurawo ko yetno hande mais ko kambe oni baba fop ko be non warno annabi Isa hoore mum fempi mo be inna be nyama tew makko be yara jija makko be watti dum non diina c'est-à-dire que lettugol ngayna ko on dekka mo ji tew on yara mo jiyanna be watti non diina te ko dum be bambanankobe be mosiyankobe be bale be woni wadde Afrique ko dum minta diina bale ben Afrique ko minta religion traditionnelle de ko kaado diina ko benta chrétien yagal ko gotum ko be no woni aybe min premier te ko arnobe colonisien wari allemand Boubacar Biron wari mama men ko be chrétien ko benta nasara ga ko be chrétien colonise be annon ko be hibbi yi annon empire arabe hay goto medal colonise de Guinée jullo tigiro jokki annabi Isa parce que law har ko jangeden ko alqur'ana e tawrata injila e zabur te annabi Isa no wala fi mun alqur'ana joni non ben fala be radade andi benata be bantude fi ko nete dale yanke
person ɓe don toñteɓe daaliyanke ɓe ɓayna no mari inde mum kono ɓenna ɓe fefindo inde kesere ko ɓen ɗum ɓe woni ɓe fotude hande